Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ikhwatal iman, nuhayyikum bi tahiyatil Islam, ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka duɗal men ɗo Belvi, karamoko meɗen ɓe seenike. Haray hiɓe maaki ko saɗi meɗen, ko tooli meɗen e oɗo darsu me'en. Janngugol nde ɗo deftere Fiqhu Sunna e nde ɗo deftere Al Irshad ila Sahih al Itiqad. Haray ko yo wakkilo, ko en anndu janngugol men ka ɗo diina, faama gollitira ko nafoore meɗen. Haray tigi tigi on hiɗo weltana, hiɗon jarna, meɗen wi'a on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon. Nde tawde non haray neɗɗo on si himo janngude, himo faamude, himo gollitirde ko woni e janngude ko, haray ko nafoore woodani mo. Si tawi woni o naftori ngurdam makko ɗam, haray hino annda tigi tigi on ko on tigi tawoyta to kon kadi wonay nafoore ton kadi. Haray tigi tigi on ko en wakkilo, ko en wakkilo, ko en wakkilo. Haray non meɗen wi'a on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon e wakkilagol janngugol ka ɗo diina, faama gollitira, nde tawde ko ɗum ɗo woni ko nafata en, ko ɗum ɗo woni ko wallata en. Haray en torike Allahu subhanahu wa ta'ala on yo faamin en, o artika en gollitirgol. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray meɗen wi'a on ko tooli moɗon, haray dey ko en faamu, haray nde hiɗen wakkilo janngugol ka ɗo diina, faama gollitira, haray toujours ko nafoore woni ko woodani en. Haray kadi wonay sabu no walliren kadi geɗal ɓe men ɓen no ɓe janngira, ɓayru ɓe wi'ay wondema si neɗɗo on o alaa huunde nden kara han haray o jonnirta nde. Haray tigi tigi on min weltanike on, min jarni on fota. Haray ustaas en ɓe buy e maɓɓe ɓe seenike. Haray ɓe wi'a ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe. Asra gollondiri Islaamu on e ɓee ɗo dahaaɓe te kasalamagooɓe ma prisonnier. Mu'amalatan gollondiral insaniyatan neɗɗankeyankewal. Rahimatan yurmeendeyankowal. Masalan, si ɗa gollondiri e neɗɗo, gollondiri wano neɗɗo e neɗɗo gollitirta, gollondiri wano gollondiri mummunte. Masalan, to taw hara yurmeende no nder ton. Fa huwa yad'u ila ikramihim. Mo nodda faade e teddingol ɓe sokaaɓe, wal ihsani ilayhim, e moƴƴagol e maɓɓe. O yamdahu allazina, himo manta ɓen. Yubarrunahum, ɓe no ɗiggana ɓe. Newanooɓe. O yusni alayhim assanaa, mo yiila e maɓɓe mantoore aljamila labande. Yaqulu Llahu ta'ala, bajjo seniiɗo on wi'i en ka Qur'an, wa yut'imuna ta'ama, hiɓe ñammina ñaametee on, ala hubbihi, e hoore yiɗugol ñaametee on, on ñamminta on. Miskinan, ɓe ñammina miskin, wa yatiman, e alyatima, wa asiran, e dahaaɗo. Ko ñaamata kon tigi okke, ɗon no ɓee ɗo, ɗe mbiya ɓe mara feere ɗum ɗo, e heɓugol ɗi ñaameteeji kippa haa ɓe henndo kadi hara, hay kono newori. Allah manti ɓe. O wi'i, "Innama nut'imukum," ɓe watta ɗon kadi, ɓe ko men woni ñamminirde on ɗo, li wajhillahi, ko ɗaɓɓugel jaati Allah. Masalan, yarloye Allah, ko ɗum men faala. La nuridu, men faandaaki minkum e mooɗon, minkum ko ɗon jazaan, njoddi. O naa on yoɓutu men. Wala shukuran, o naa on jarnu men kadi. Wonaa on jarnu men. Ɗum ɗo ko qaayida molnaaɗo fii moƴƴagol e neɗɗo sokaaɗo. Ɗa Qur'aana no manti ɗum ɗo. Waɗayɓe ɗum ɓe. Ɗum wasi no yut'imuna ta'ama, ɓe ñammina ñaametee on, ala hubbihi, e hoore yiɗugol ñaametee mum, ɓe ñamminde on, ɓe ñammina hen ɓe, miskinan wa yatiman wa asira. Ɓe wiya noon kadi, "Innama nut'imukum," ko mon ñamminirde on, li wajhillahi, ko ɗaɓɓugol jaati Allah. Masalan, ko sabu Allah min gollani ɗee ɗoo golle. La nuridu, min faandaaki, minkum, immorde e mooɗon, jazaan, njoddi, wala shukuran, wonaa yo on jarnu men few. Simore insan. O yarwi fillike Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, wele yarlu Allah wone maɓɓe. An Rasulullah sallama qal, o inni fukku al-aniya. Ko ɗum hoɓɓite ɓe dahaɓe, masalan, dahaɓe ɓen itte dahol maɓɓe ngol. Wa ajibu adda'iya, noote noddaandu, so noddaama noote. O ati mo ñamme non al-ja'iya weelaaɗo. Wa udu ndaaron al-marida nawnuɗo. Wa taqaddama ardinoke anna Sumamata bun Usalin. Aywa. Sumamata bun Usal, waga o yanono asiran dahaɗo fi aidil muslimin, nde juuɗe ɓe ɗo julɓe. Ɗum ko Madinatul Munawwara. Fa ja'u bihi, ɓe addi mo ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qal, o wi, Nulaaɗo maaki, "Ahsinu, moƴƴine israhu dahol makko ngol." Sala moƴƴe makko ta on lorru mo. Ka goɗɗo yamira ɗon yo moƴƴe mo haɗe ɗon holli ko acca kon ɗon, nde wonde taw o lorre. Maaɗum sa lorri mo ɗon, ɓaawa yamira wonde moƴƴingol andi haɗa e lundike yamirore nden. Ha? Wa qala, o inni ijma'u, moɓite, hawtindire ma indakum kone mo kamon min ta'amin immorde ñamete fa ab'athu bihi, naɓon ɗum ɗon ilahi faade ka makko, so naɓon mo ñamete on. Taw noon haray on ɗon, ko on ti jonna wasi goɗɗo woni nanngaɗo. Si na hara o firta, o wata ɗaɓɓande hoore makko goɗɗum. Joni noon haray o yamiri, ɓe adda mo ñamete. Fa kanu ɓe laatino yuqaddimuna ilayhi, ɓe addinaynomo kanko Usamata bun Usalin, labana al qahwa, ɗum wiyete, ɗum on honno. Ɗum on ngel, no, ɓiraɗa ngel maɓɓe on. Ɓiraɗa ngel man, ɓe addinayno ɓe. Ɓe addinaynomo. Naam. Wa kanu yuqaddimuna ilayhi, labana liqihati, ngel makko man tigi wona ɓe ɗeɗe adde. Andi ɗen andi ngeloɓe nulaɗo, ngeloɓe woɓɓe gono serti kan. Ngal non ko spécial ngeloɓe makko. Kanko Rasul sallama, o yamiri yumɓe an naɓane, o ɗo sokaɗo, nangaɗo. Udwan wa rawahan bimbi e kikiɗe. Wa da'ahu nabi sallallahu alaihi wasallam, nulaɗo on noddi mo ilal islam, faade islam, fa aba, o jaɓali, o sali. Wa qala lahu, weni nulaɗo on, "In aradta al fidaa, in aradta al fidaa," saɗa faala o sottorte kon, masalan jawdi, "fas'al, lando, ma shi'ta, ko faala min al mali e jawdi." Famanna alayhi rasulu alayhi salatu wassalam, nulaɗo kono moƴƴino e makko, o jam kisi woni mum o, wa atlaqa sarahahu, o acciti dahol makko, biduni fida, o hara mbuɗo o itta. O acciti mo ninama ni. Ɓawo nde o moƴƴino e makko ɗon andi, kadi o yoɓini alma e hunde kadi. Mo faalno so noddimo islam no o jaɓali ko, mo ƴedde ka fo wara mo ɗon, ɗen ka. No ɓe anata islam. Kono waɗal ɗum. O yamri o accita, o accita. Fa kana laati zalika, nde moƴƴere ko moƴƴa e muɗum. O gikku moƴƴo ko o holla kanko o dahaɗo. Ha? Min asbabi, ɗum woni immorde sababuji dukhuli el islam, naatugol makko islam. Ɗum ɗo waɗi sabu ha o naati islam. O holli wonde man naala, so ɓe faalno kanko tigi o andi wonde man ɓe warema, kono o naati islam kadi, islam wona makko on tawi laaɓa kadi ha no warta non. Donc andi Isra nulaɗo on ƴettuno ɗo nene Zeynab, ko Abu As, tawi mo jogino marchandise ɓe, Qurayshiyankoɓe. Bon, o nanga noon, sahabaɓe nangi mo, kanko o jogodi kon fof, marchandise ko jonnana ko fof. Ɓe nangi kan marchandise, kanko dogi o suuɗi. Bon, o yahoyi o naatiri ka neene Zeynab, ɓeyngu makko. Kono anndi kanko, neene Zeynab artino Madina Munawwara. Kanko e no Makka to. Ɓaawo ni subaka salminaama, neene Zeynabu, on tuma na ɓe wowli fii makko. Nelaaɗo maaki, so nani ko mi nani, sahaaba maaki, ɓe maaki, awa ken no jooni haray ko non anndi si on moolay jooni, dahaaɗo mon ɓaa ko ka Zeynabu o ari maa kon. Sahaaba en ɓe maaki, ɓe joopi o naatu Islaam. Kono kanko, tawi o haray o boni naatugol Islam. So o naati Islam, o jogi jawle yimɓe, o natta len, haray o bonni confiance. Donc, ɓe acciti mo. Ɓe waraano mo. O natti jawle ɗe fof majje. Kala joom mum o hen o jonni, o arti o naati Islam. Ɓaa ɓe joopike yo naatu Islam, o inni o naatata Islam, nano o naatata Islam. O naatata Islam, o jogi jawle yimɓe. Ɗum noon haade o naataali, alali kadi ɗum anndi ko musrik ko wonno. Bon, no ulama men karamokooɓe ɓe inni, woɓɓe maɓɓe inni wonde mana ɓaawo arti ɓe wondude hoore dewgal kinngal ngal, wongal humitano ko woɓɓe inni wongal humitano. Kono hawnaaki ko innuɓe wonde ngal ko ngala hoore ngala ko ngal ɗon ɓe wonduno. Ɗum ɗo fof ko hen ɗum, ko mahangol hoore mum hen ɗum, ko wiyetee kon teddungal. Oo ɗoo kadi so naatuno Islam, sabu ko haɓɓaaɗo, o ŋiñeteno inni ko sabu kulol mayde naatiri Islam. Te mo wakkili wareede, kono o inni tigi tigi on, o jaɓaali naatude Islam, ɓaa ɓe noddi mo Islam, on tumanna. Nulaaɗo kadi jaɓaali jibbude jawdi junngo makko, ɓaa ko marnooɗo jawdi moƴƴa. Ko kanko no fewjude fewndo tumanna ka leydi maɓɓe ton. Ɗum noon si nanngaama anndi, si fewjoowo nanngaama, jawdi ko marɗon ko tumma ko yimɓe ko adda tun ina jooni finance no hettora haray no présenti buy, kono ɓe jaɓaano ɗum ɗon fof. Ɗum woni sabu Islam makko on laba haa ɓe wino mo jeeya adi ɓe innude labbayka Allahumma labbayka, ɓaawo hewti makko, ɓaawo tawi mo continue. E o innu jooni noon laaɗo hari mo fokkutuno yahugol ka Kaaba, ɓe ni gasi yawdu ma noon, coon nano yaaren ɗo aran noon. Jooni sa yahi, ɓe sibinono gerte. O heyi noon o ewni, ɓe arde kaafaaje. Arɗo o tawa ko kanko noon. Tawi ɓe anndi mo. Donc ɓe waɗano ma e hus, ɓa tawi hen ɗum, ɓe anndi si ɓe waɗi mo, na ko min jiɗɗon yaltata. Ayi fof na gootum. Wa kaza. Ayo. Conseil o yamiri, o yetti Nulaaɗo sallam, o ɓay jooni o naati Islam, o faalaaka ñaamete, o aru Makka. Ɓa ñaamete ko maɓɓe tun, iwata heen Makka fewndo nde ñande. Nulaaɗo maaki taw waɗ ɗum. O inni accu waɗe no sinaaɗo ɓe naatata Islam. So addi ɗo ñaamete, ɓe heɓa doole, ɓe yedda. Seno ñaamete araali, ɓe joɓɓita to ɓe yanki noon to ɓe naata Islam. Nulaaɗo maaki taw waɗ ɗum. Kono ɗum ala bamballe o waɗi. Ɓaawo hewtoyi, o toŋi fes. Miira ko wiyete ko miira, tawi yiyata toon ara ka Makka. Haa ɓe tampi, haa ɓe imini délégation ka Nulaaɗo. In ɓe weerno jooni ko jokko o enɗan. Jooni noon, o yeetike o wiya to ɓe addan ɓe ñaamete. On tuma na, ko ɓaa ɗon Nulaaɗo windani oya, ɓe imini Nulaaɗo nde yandi o accu ñaamete ara Makka, o accide ñaamete watti arde. Oyi. Ayo. Hakaza. O wi, naam. Ɗum woni sabu naatugol makko Islam. Wa qad jaa, gonɗi ari fi sahah, e ɗeɗo selluɗe fi sa'ani asra, fi fiyaake ɓe dahaaɓe, ghazwati Banil Mustaliq, hare ko waɗno kon Bani Mustaliq, sahaaba e maɓɓe ko ukkondirno kon. Wa kana laatike min bayni hakkunde maɓɓe tawi ɓen ɗon Juwayratu bintul Harisi. Nene Juwayra bintu Haris. Anna abaha, wonde baaba makko, Al Harisu bun Abi Darar. Hadara, o ari ilal Madinati, Madina, wa ma'ahu, wonde makko kasirun ko ɗuuɗi minal ibili ngelooɗi, li yaftadi, fi o sottir biha ɗin ɗon, ibnatahu, ɓiɗɗo makko on. Wa fi Wadil Aqiq, ko e nde ɗo aynde intende Wadil Aqiq, Makka ton. E o qibalal Madina. O no fewndiri e Madina ma ko atti Madina, ka hewde Madina, bi amyalin, ok. Qibalal Madina, ɗon adora e Madina to bi amyalin, ko ɗum woni mayli seeɗaaji. On sa akhfa isnayni, Kañum haade suuɗi e nder ɗin ɗi o adduno, ngelooɗi ɗiɗi. Minal jamali, isnayni minal jamali, immorde ngelooɗi ɗiɗi. Ajaba, ɗe tawi ɗi weli moƴƴa, ɗi hawnima ko ɗi yeɗɗi kon. O wili ɗin ɗon ton. Ka Wadil Aqiq. Fi sa'abin, e jolobil jabali, ka fello. O acci ka ley fello ton. Falamma dakhala ala nabi sallallahu alaihi wasallam, nde o arno o naati ka Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kanko Haris bun Darar. O qala lahu, o wi mo, o wiyani mo, "Ya Muhammad, asibtum ibnati, on hawri e ɓiɗɗo an on, jiwo an on. Wa haza fida'uha, min addi ɗo ngel ɗo sottaari makko ni ko sottoro." Donc an non ngel ɗo ba, hay jooni no fi, on mari walla na fere fewndo on se. Fa qala alayhi salatu wa salam, Nulaaɗo mo jam e kisal woni ɓe maaki, "Fa ayna al ba'irani alladhani ghayyabtahuma fil aqiqi fi si'abi kaza?" Allahu. Ko honto ɗiya ngelooɗi ɗiɗi ɗi wirnuɗaa ka aynde, ka joolol, ka nokkel kaari, honto ɗin ɗon woni? Nde ari ha, ko o ardi e majji ha wattike mayli seeɗa. On sey noon o suuɗi ɗin ɗon, o tawi ɗiɗo on, ɗiɗi hawni mo, ko faalno jooni so settiiji makko on, so hottiiji makko on. Ko rewangol ɗon o waɗi yaade e ɗin ɗon no hodde, ko ɗum faalano, ɗa andi wonki e jawdi. Wonki e jawdi ɓe no haldi goɗɗum. Hay goɗɗo tawa kadi haldi kono haray wonki e jawdi goɗɗo tawa kadi e haldi kono ɓen ɗinne no haldi goɗɗum. Ka. On sey no landi mo fii ɗin. On sey fa qala al Harisu, Harisu wi'i, "Ashhadu, mi seedike an la ilaha illallah wa annaka rasulullah." Wonde alaa e gonga kono Allah, ande kadi, an kadi mi seedike ko an Nulaaɗo Allah. Sabu hen ɗum noon, wallahi mi wondiri Allahu, ma atla'aka, humpitaali ma, ƴellitinaali ma ala zalika, e anndugol fii ɗi, illa Allahu, ko ene Allahu gooto on. Ko on tuwa mo anndi. Anndi oɗo kadi, na aaya adanano. Ko sabu ɗum ɗo adi woni sabu ɓa ɗin ɗon gooto o annda fii majji sina Allah. Ko Allah o anndi annini oɗa. Ha? Ɗo noon kadi Umayr bun Wahab, on kadi ko Nulaaɗo ɓaawo yeetike mo jooni ko waddi kon e kañum Safwan bun Umayya, ko ɓe waddi kon. Makka fii argol ko Nulaaɗo ɓaawo yeeɓi, on tuma o inni, "Hi, tigi de, ɗum fenneno ma, kono ɗum ɗo, ko a Nulaaɗo ɗum. Gooto annama ɗum sina Allah." Parce que ɗum ɗo, mi gooto mi yewdaali on fii ɗum ɗon fes. Ko mi yewde mi acci on Makka, mi ari tigi warugol ma tigi tigi on. Kono noon tigi tigi mi anndi ko a Nulaaɗo nani. Bon, oɗo kadi ko noon warri. O ini kan kadi, o tawi o naati Islaam kisan, on sey. Wa aslama ma al Haris ibnani lahu. Ɓiɓɓe makko ɗiɗo worɓe naati Islaam e makko. Wa aslamat, jebbili ibnatuhu, jiwo makko on kadi, mo adano sottugol on aydan kanko men. Fa khatabaha, ƴami mo. Rasulullah alayhi, ila abiha. Nulaaɗo ƴami mo faade ka baaba makko, wa tazawwajaha, Nulaaɗo jombi mo kadi. Kan jiwo. Fa qala nasu, yimɓe wi, "Laqad asbaha," gonɗi wonti, "haula'il asra," ɓeɗo dahaaɓe, "allazina," ɓen, "bi aydina," wonɓe juuɗe men, "ashar," ko ɓe esiraaɓe Rasulillah, Nulaaɗo Allah. Famannu alayhi, moƴƴe maɓɓe, bi ghayri fida'in, ko alda e ittugol jawdi hetto. Tawi kala no jogii ɓe jogii ɓe nanngano, ayi ɓe nanngano buy ko julɓe gañino guerre o. O taqul no wiya Aisha, nene Aisha, ɓe maaki radiyallahu anha, wela Allah woni maɓɓe. Fama a'lamu, mi annda, anna imra'ata, wonde sonnaajo go'o e sonnaaɓe ɓen, kanat laatiki azama, ɓurɗo mawnde barkatan barki, ala qawmiha, e hoore yimɓe mum ɓen, min Juwayrati, haa hewti Juwayrati bun Haris. Nene Aisha maaki, mi annda sonnaajo e sonnaaɓe ɓen, heɓuɗo barki e ɓeynguure mum nden, heɓi nafoore muɗum haa hewti inteeɗo on, oɗo ɗen sonnaajo Juwayrata bintu Haris. Ko woni azam barakatan ala qawmihi min Juwayrat. Ije bi tazwiji Rasuli sallallahu alaihi wasallam, sabu resugol Nulaaɗo yaha o debbo, oɗo ɗen jiwo, ataqa mi'ata min ahli baytin. Tabiti noon Nulaaɗo ko ƴetti jiwo. Ko nene Aisha, ko noon tabiti. O hara no waawi wonde hara ko ceemeelo, kono ala kullin oɗo debbo, o heɓuno bi makko, o heɓuno barki makko moƴƴa, nafoore makko moƴƴa, sabu naala, sabu dewgal Nulaaɗo ko resi mo kon. On sey ataqa rinɗi mi'ata, 100 min ahli bayti min Banil Mustaliq. Cuuɗi 100 e yimɓe, nduɗo, On no to jeyaaɓe e ɓeeɗo Bani Mustaliq, ɓe naati Islam. Ɗum anndi sinama cuuɗi 100. Anndi suudu na gooto wonta e suudu ka. Ɗum ɗo mi annda gooto tun kawri ko suudu. Sona, han? A tawataake ɓeeɗo fof ko célibataire ɓen. Hara ɓe ngureeji ni. Han? 100 jeyaaɓe e ngol ɗo leñol, min Bani Mustaliq. E ono. Naam, o inni, "Wa li misli haza tazawwaja nabi," ko yeru nde ɗo, ngal ɗo dewgal na ɗo resiri min Juwayra, immorde Juwayra, la li shahawatin, wona fii tuuyo, yaqdiha, ko o huntata ɗum. Na huntugol tuuyo mum, bal ko li maslahatin, ko fii nafoore, shar'iyyatin, sariyankore, yabtaghiha, nde o ɗaɓɓi ɗum kanko Rasulu alayhi salatu wassalam. Ko ɗum o resiri, na fii tuuyo. Kala mo resi, a taway kan programme makko mo vision kañum no nder ton, ha kanko. Walaw kana yabghil shahwata, si mo laatino ɗaɓɓayno ko wiyetee kon tuuyo, hara ko fii tuuyo, la akhazaha, o ƴettayno o ɗo ɗen debbo asiratan, ko dahaaɗo harbi. Dahaaɗo e guerre. Bi milki yaminin, o salo mo rinɗinde, o jogo mo jogal ñaamo, hara tuma o faala o hunte haaju makko. Naam. Bi milki yamini. Jooni noon o waɗi, o rinɗini oɗo, o resi mo kadi. Oɗo kan o resi mo ɓaawo nde o naati Islam. Ko ɓeya naati Islam nene Safiya kan. Ko Islam maɓɓe o woni teŋe maɓɓe on kamɓe kadi. Naam. Nene Safiya. Fa hakaza, haray wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Jaaraama, fotoro barka, haray mi weltanike on, jaaraama, mi weltanike kadi jama o. Haray ɓe weltanike on kadi, inchallah. Ɗo kadi wonani en darsu labaaɗo. Mo tawata en ɓeydike e makko moƴƴa, inchallah. Weltanaama, haray on weltodiran, inchallah. Inchallah. Allah ɓeydanta men hinde oɗo Islam. Amin. Eyo, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله. على رسول الله عليه الصلاة والسلام وصحابة الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. O winni ɗum suudu ka deftere men Al Irshad. Wa qad jaa, gondi ari fi hadis Abdullah ibn Sakhir, radiyallahu anhu, wela Allah wone maɓɓe. Qala, o wini, intalaqtu, mi yahuno, ma a wondude wafdin délégation Bani Amirin, ngol ɗo gorol. Mi yaadi wonde ɓeɗo ila Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Fa qulna, min inni, anta sayyiduna, ko an woni kohojo amen, wa ibnu sayyidina, ko a ɓiɗɗo kohojo amen. Fa qala, naɗo maaki, as-sayyidu Allah tabaraka wa ta'ala, ko on woni koho, kanko Allah. Fa qulna, min inni, wa afdaluna, ko an ɓuri men fadlan ɓural, wa azamna, ɓuri men kadi mawnude. Ko tawla wonto nga ko tuulan? Tawlan. Ayo. Tawlan dokke. Fa qala, o wi, qulu, wi'e, bi qawlikum, konngol mon, aw ba'du qawlikum, ma yoga e konngol mon. Qulu bi qawlikum aw ba'du qawlikum. Wala yastajirannakum shaytan. Ko ɗum woni wota sowonsin on seytan. Rawahu Abu Dawuda bi sanadin jayyidin, e tugande yeɗɗunde, kelɗunde. Fa fi hadha al hadis, no oɗo hadis mana hadis o sallama, haula'i ɓe an yaqulu, nde ɓe innata lahu, nde mo anta sayyidina. Wa qala, o wi, ko ɗum woni, ko oɗo ɗen woni ɓe haɗi kamɓe Rasul, nde ɓe innata ɓe koho, an ko kohojo amen. Wa qala, o inni, as-sayyidu Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala on, ko on ɗum woni koho. Wa nahahum, o haɗi ɓe kadi an yaqulu, nde ɓe innata wa afdaluna fadlan wa azamna tawlan. Ɗum kadi o haɗi ɓe tawi wi ɗum. Ko an ɓuri men ɓural, ko an kadi ɓuri mawnde amen tawlan dokke. Wa zalika, ko janta ɗo, li annahu, kanko Nulaaɗo on, khashiya, ɓe hulu, alayhim, e dow ɓe sahaba maɓɓe, al khulwa, feƴƴintingol neɗɗo place makko on. Wa kariha, ɓe añi kadi an yuwajihuhu, ɓe fewtita e makko bil madhi, mantugol mo. Wa yufdi bihim, ɗum naɓa ɓe ilal ghuluwi, haa ɓe feƴƴintina ka o haana ɗon naɓeede. Ɓe yewtina mo keerol ngol. Wa qala, o wi'i, la yastadirannakum shaytan, ay yattakhizukum jariyan lahu. Nde jogto on jariyan lahu, suuso wonande mo. Wal jariyu ar rasul wal wakil. Jumla rewde ma. Ande jariyu ko cuuco, kono ngal arde ngon ɗo woni man hakke. Wal jariyu ar rasul wal wakil. Ɗon ngal. O inni fa bayyana, o ɓangini bi haza anna muwajihatul madih, fewtingol mantowo on, lil mamduh, wonande manteteɗo on, bil madh, mantore nden, walaw bima fihi, hay so tawi ko woni e muɗum woni mantirde, annahu min amali shaytan, o ɗum haray ko jeeya ɗum e golle shaytan. Li anna zalika, sabu ɗum, yusabbibu, no sabbina ta'azumi, townitagol, mawnitino al mamduh, manteteɗo on. Wa zalika, ko janta, mimma yanafi, ɗum kono jeeya ko rewi, kamal timmugol at tawhid, tawhidi ndin. Jeeya rewugol timmugol tawhidi ndin. Kama noni ɗon annahu ko woni, qad yusabbibu, ɗum no sabbina khulu, feƴƴintingol al madih, mantowo on, hatta yanzila, ha o tippina, hatta yunazila, ha o tippila al mamduh, al mamduha, manteteɗo on, manzilata tippolgal, la yastahiquha, ngal on ti handa e mum. Wa naha haɗi, wa qad naha gonɗi haɗi, sallallahu alaihi wasallama, nulaaɗo mo jam e question ɓe haɗi an itra'ihi, mantugol, mantede maɓɓe. Haɗi ɓe mante, ɓe haɗi ɗum kamɓe. Wal itra, e coobugol, huwal ziyadatu, ko woni ɗum ko ɓeydugol, fil madhi, ka mantore, hatta yafdi zalika, ɗum naɓa ila shirk. Shirk bihi, ha ko ɗum woni kafdugol mo. E Allah. Ono oya wolli ngol gimal to ɗen, "Ya akramal khalqi, ma li man aluzu bihi, siwaka inda hulil hadisi amimi." So ngol ɗon gimol ko hunde tawta ɓe hana. Hatta yufdi zalika ila shirk bihi, shirkangol mo. Wa wasafahu, o sifori ɗum bi awsafi, sifaji ar-rububiyya. O sifori ma hen ɗum sifaji jeegol ngol. Ɗiɗo gimi. Kama ya hasala wano heɓorno noon fi kasirin ko ɗuuɗi minal madahi e mantoje annabuwiya, annabanku ngu. Bantuɓe buy mantuɓe no woli toon ɗen façon ji ɓeydi nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Waɗi mo place ji buy ɗon ɗi tawata na place ji makko ɓe nawi mo. Allati nazamaha, ɗin ɗi yuɓɓi ɗum ba'du jogal walina, yimɓe feƴƴintinɓe e gimi mum. Ka sahib, wano wondiɗɗo, al burda, nde ɗo defte nde burda. Wa ghayruhu, e woɓɓe koyna kam. Mimma jarrahum, ɗum no jeeya ko puusi ɓe ila shirk al akbar, nawi ɓe shirk burda mawnde on. Ka qawli sahibil burda, wano wondiɗɗo nde ɗo deftere burda. Wi'i noon, "Ya akramal khalqi, ma li man aluzu bihi siwaka inda hululil hadisi al amami." Ya akramal khalqi, ko an ɓurɗo teddude tagu ngu. Ma li, ala nala man aluzu bihi, mo mi fatto, siwaka ko ina an, sinama an. Inda hululi, sanga tippagol al hadis, masibo al amami huɓutuɗo. Kam woni mo fatto. Wa qawli ko wiɗon kadi, "Fa inna min judika dunya wa darrataha, wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami." E ngol ɗo gimol kadi. "Wa inna min judika", no jeeya e dokke ma, "ad-dunya", oɗo aduna mo okkuɗa, wa darrataha, e sina makko. Min andi haray ko lahara o fandi. Ha? "Fa inna min judi", haray ka, no jeeya e dokke maɗa, "ad-dunya", aduna, "wa darrataha", e sina makko. "Wa min ulumika", no immorde e gande ma, "ilmul lawhi", andugol gandol mahfuz, lawhil mahfuz, ko windi toon. No jeeya e gande ma andugol ko windi ka lawhil mahfuz wal qalami, e karama windol ngol koddoro e Allah subhanahu wa ta'ala on. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam lamma akmala Allahu lahu, nde Allah timminanno Nulaaɗo maqamul al ubudiyya, place jiyaaku ngu, maccangaaku ngu, o naɓi mo haa e niveau makko on, sara yakrahu, laati Nulaaɗo no añi, o wonti ɓe añi an yamdaha nde ɓe mantete. Am yumdaha ne, am yumdaha nde ɓe mantete. Ko fii hen ɗum, siyanatan ka hiwgol reena li maqamil ubudiyya, place maccungaaku ko Allah waɗi mo ɗum, hara o yawtinaaka ɗon. Wa himayatun e hiwgol lil aqidati finde tawhidi nden. Wa arsadal ummata, o tindini, o holli mofte ɗen ila tarki zalika, accugol ko wiyete ko mantugol few. Fii hen ɗum nashan laha, ka laaɓangol ɗe ɗo mofte. Wa himayat e ka reenugol li maqami tawhidi, darode tawhid nden. Place, niveau tawhidi on ko woni ɗon hara yawtaaka. An yudkhilaha, yudkhilahu, an gay, an yudkhilahu, nde natte ɗum ɗon tawhidi ma yufsiduhu, kono bonna tawhidi ni. Aw yud'ifu ma no lo'ina. Ɗum ɗon mina shirk, immorde shirku, wasail he jokkorɗe mum. Wa min zalika, no jeeya e muɗum, nahayi haɗugol mo li haula e ɓee ɗo, an yaqulu lahu, nde ɓe wiyanta mo, anta sayduna, wa saydu ma'khuzun min as-su'udadi. O haɗi ɓe anta, andi, an yaqulu lahu anta, to ɓe wi'u joni anta an sayyidina ko a kohojo amen. O haɗi ɓe ɗum. Wa saydu koho ma'khuzun ko ƴettaɗo min as-su'udadi. Ko su'udadi ƴettaɗum ko kohoyagal. Ɗum hawri. Awa. Awa, bas. Awa, awa, alhamdulillahi rabbil alamin. O dey montor nden no yewta fi mum ɗo moƴƴa. Kono noon, ɓe mari ñalaaɗe waalata, mo waalata waccude ɗon ka janngude Qur'an. Kadi ɗum ko ƴetta ɗum makko ko ñande woni ka taw ko ƴettitoy ka ƴetta ɗum ton kadi. Ko. Kono ɗoytoto, inchallah. Inchallah. Awa no jokka. Jarama fota albarka, haray musidɓe ɓe no weltani on, ɓe jarni on fota. Awa. Haray ɓe weltani on, inchallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala on wi, Suratu Takwir. Makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. O ini iza shamsu, tawi nangen kuwirat, nge taggama haa wayi wa balorde, no manno fof mullinɗina. Wa iza nujum, tawi ko ɗen kadarat, ɗe worgitama, ndeygu majjum fof itte. Kadi wonno ɗon ɗe tette few. Wa izal jibal, tawi pelle ɗen suyirat, ɗe ruwinama, ɗe naɓe, ɗe itte few. Wa izal ishar, tawi ngeloɗi ɗin utilat, ɗe accitama. Ngeloɗi ko wiyete ishar, hara ko kadi duñi ɗon, ɗi accitama. Ay ko ngelooba ko ɗon ɓuri labbeede. Anndi haray ko jawdi, anndi kadi ma duñi kadi. Anndi nagge duñuge prix magge on nge duña na gootum yeeyete. Ka. Ɗano ɓuri hittude. Aha. Wa izal isharu, tawi ngeloɗi ɗin utilat, ɗi accitama. Ko alda e aynooɓe hannde kadi. Wa izal wuhush, tawi poñƴi ɗin. Kulle ɗen ka buruure wiyete husrat, ɗe moɓindirama kanje kadi. A yeewti wona saafaandu. Wiyete kon bonooru, piyowil, buuto. No hawti e nayi, ma no hawti e dammi, ara huunde watta goɗɗo fus. Ton ɗen, so fini mintinama huunde watta, a wata wadde goɗɗo no sina ko yamirɗa. Arga, arga, he. On bo ba fanga. Naam. O. Wa izal wuhush, tawi poñƴi ɗin. Husrat, ɗi moɓindirama. Wa izal bihar, tawi maaje ɗen sujjirat, ɗe huɓɓintinama, ɗe wattama bollan yiite. Wa izal nufus, tawi wonkiiji ɗin zuwijat, ɗi hikkindirama e ɓalli majji on. Woɓɓe firi, wa izan nufusu, tawi wonkiiji gonɗi ɓe resinaama hurul ayni ɓen, yawma e ka aljanna. Wa izal maw'udatu, tawi boobooɓe ɓen, wa izal maw'udatu su'ilat, ɓe landitoyaama, bi ayyi zambin, ko hen ɗum e junuubu qutilat, ɓe warira. Ɓay koye jiwoy koy, fewndo jahiliya, fewndo jahiliya, ari ɓe warayno ɓiɓɓe rewɓe ɓen, fii hen ɗum ko fewndo hareeri. Fewndo hare, on anndi sonnaaɓe ɓen, buy maɓɓe waawata hare, jooni noon ɓe nanngayno sonnaaɓe ɓen ton, ɓe naɓora, ɓe yaada mum, ɓe kurka. Jooni noon fii kulol on, tagere waɗoy on, ɓe nannga jiwo on, ti ɓe yaada e muɗum, o kurke nokku goo, kamɓe ɗum haray ko koyeran non. Ɓe wara kañum jiwɓe ɓen. Jooni noon ɓe wara ɓiɓɓe rewɓe ɓen on say, ko ɗum noon addi ɗum ɗo ɗen. Ɓe lannditoyta jiwɓe ɓen, nayno koye jiwo waɗano ko boobo, ko hen ɗum ko warira. Ko hen no junubu yaade kay ko waɗa ɗum, ko honɗum fokkitana. Ɓa no annda, si waraɗo lanndaama ko warrana, oɗa warɗo on, est-ce que on accata ɗum? Ko wari ɓen holla ɗo wonde ko ɓe tigi tigi on ɓuri, on mari pour na waraɓe ɓen, waraɓe ɓen no mara, puisque boobo tigi ko e hoore muɗum. Lanndoyto ko hen no junubu warira. Donc hay so tawi noon ko hen ɗum nde haqqille jaɓata wonde manala ɓe ɗo ɗe ɓe lettete, ɓe boobo ɓe lettete ɗo ɗen kamɓe kadi. Na affaire noon. No annda pelle ko boobo watta, farlaaki mo taw ko boni ko moƴƴi, fusta ɓaawo, o hellifaaka taw. Kono ɓe lanndete ko hen no junubu waɗi haa ɓe warira. Ko fokkitana ko waruɓe ɓen. Ko ɗum waɗi Sayyidina Umar maaki, annda wala Islam, sina wurnoɗo feno jahiliya, Islam arat tawa mo, o naata Islam, o yiya noon neema kono Islam, ko ma ɗum on tigi gooto wata annde, ɗum hara mo Islam. Heɓaɗo Islam, annda wala Islam on, ko fof ɗo wurnoɗo feno ado Islam, o taw Islam tawi mo, o naata Islam, anndi ko neema Islam on. Ɗum na ɗum ɗo ɗen, so a ndaari a tawi ɗum ɗo ɗen hari no yurmi ka. Puisque ko ɓe inni ko ta ɓiɓɓe ɓen yaade muɗum, gere waɗo yon tan ɓe jiwɓe ɓen yaade, naɓe kurko e nokku goo, haray no hersini. Ko sabu on kerka no ɓiɗɗo kaɗo kurko e nokku goo. Ko kamɓe ko nefere ɗum ɓe yaari, haqqille. Wallah, ɓe wara bo, itta wonkinno. Wa iza suhufu, tawi ɗereeli ɗin. Nusirat, sakitama. Ɗum kala neɗɗo ko windi kon, ko masalan ko huwi kon, ko wowli kon, haray no windi. Allah no inni, no mini kiraman katibina. Ya'lamuna ma taf'aluna, ɓe no winda, malaika ɓen. Jooni noon ɗum ɗon ko jonteteɗo neɗɗo, ɗum wirinte, jooni mo nangiri hella jungo ñaamo ngon. Ko ɗe, ɗiɗo ɗereeli haray jeyama yimɓe aljanna. Tawi ko nana ngon o nangiri, ɓen ko ɗo ɗe woni ɓen tawi yimɓe yiite ngen. Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umuqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Fo fi ishatin radiya, fi jannatin aliya. A aya. Oɗo hara no faala kala yo. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laytani lam uta kitabiya. Al aya. Dalil men on wonde mana ko ɗiɗo aroyay ko mo nangiri ñaamo ngon, ɓe ɗo naatoya aljanna. Mo nangiri nano ngon ko lette o heɓoyta. Wa iza sama, tawi asama on kusitat o huttama. Kala ko woni makko toon laɓɓinama pos. Kusita ko huttugol guri, wona konti huttugol guri. Wa izal jahim, tawi jahim on su'irat ɗo kadi o, jahim on o huɓɓintinama. Wa izal janna, tawi aljanna on, uzlifat o ɓattinama, onon yimɓe aljanna ɓen. Alimat ande nafsu wonkin, on sey ma ahdarat ko ki tawni e golle. Fala uqsimu wonri bil khunnasi. Ɗum woni hoodere aljawari dogore al khunnasi. Suuɗo. Suuɗo toon ne, parce que no anndi ñalorma ɗo ɗen koode ɗe yiyetaake sabu no hen ɗon, sabu annoora naange no fooli, no fooli ɗe. Na wonde ɗe mutti kono ko na muttinta ɗe. Ko ɗum noon Allah subhanahu wa ta'ala woni, fala uqsimu bil khunnasi, mo wondiri e hoodere aljawari dogore al khunnasi mo tawni suppido. Wal layli o jemma iza as'asa si o niɓɓiti. Was subuhi o wondiri ñalorma on kadi, subaka on iza tanaffasa si o foofi, sala si o hentike. Kene makko watti wiffude. Innahu, no Qur'ana la qawlun ko konngol rasuli nulaaɗo karimin tedduɗo. Sayyidina Jibril Allah nuli mo yottinde e nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Zi quwwatin jon cembe inda zil arsi ka jeeɗo arsi ɗum ko Jibril makinin huɓindiɗo. Muta'in ɗoftaaɗo kadi. Samma ton. Aminin ko holli o yottingol waha. Sayyidina Jibril malaikaɓe fof no ɗoftimo. Ɓe wi kanko lanɗo malaikaɓe ɓen ko ɗoftaaɗo ton. O wi'i, "Muta'in ko ɗoftaaɗo, samma toon aminin ko holniɗo kadi yottingol wa." O ɗuytaali haa hannde o nula. Allah nulaali mo ɗuyti, ma o ɓeydi. Wa ma sahibukum kadi o woni ɗo moɗon wonaali ɗum ko nulaaɗo bi majnunin feetuɗo. Laɓɓini mo ɗo ɓaa ɓe inni jooni, ɓe innama ko feetuɗo. Ma ko ndureejo, ma ko yimoowo. Allah inni, "Wa ma sahibukum bi majnunin." Woni ɗo moɗon wonaali feetuɗo dey, ɗum ko nulaaɗo. Wa laqad ra'ahu, gonɗi e nulaaɗo yi'ir Seydina Jibril bil ufuqil mubin, ka tatteeji ɓannguɗi. O yi'ino Seydina Jibril no tagiraa noon laabi ɗiɗi. To ɓe yaadunoo ka Sidratul Muntaha to, o yi'unoo toon no tagiraa noon. 600 gebetanji. Gebetal wo ɓe no suume hakkunde leydi e kammu, ko ɗi yaaji. Wa ma huwa alal ghaybi bi daninin. Nulaaɗo wonaali ko wirni ko ngurdo. Salam kono ko junngo makko, wonaa hoore ko ɗo hendorte. Ɗon anndi woɓɓe goo no toon ɗen, so tawi woni ɓe yonte goɗɗum ma watti toon ka. Oɗo noon ko yeeti en kon, ko wolani en ɗo e Qur'aana, hari goɗɗo goo anndaa ɗum, kono fof muɗum o ɗuytaali. Ko ɗum noon Aysa maaki, Nulaaɗo sino suuɗayno nde simoore abasa ɗo, ɗen ko fuɗɗoode men, kono abasa wa tawalla an jaahul a'ma. Anen ɗum noon ko hoore Nulaaɗo woni, ko Nulaaɗo feeñini e suuɗaali ɗum. Allah noon kadi, "Wa ma huwa alal ghaybi bi danin." O wonaali ko wirni ko ngurdo, o uddiraali ko o ronki hollude. Fof o feññini. "Wa ma huwa bi qawli shaytani rajim." Qur'aana kadi wonaali konngol seytaani rajimaaɗo. "Fa ayna tazhabuna?" Konto fokkotoɗon si on yeddi Qur'aan? Konto yahton heɓon goonga? "In huwa illa zikrun," de wonaa ko na jantu, waaju lil alamina, onon tagoore nden. Kono liman sha'a, mo yiɗi, minkum e mooɗon, an yastaqima, nde o fewata e laawol siratal mustaqima o. Laawol fewngol ngol, yo Allah fewnu en ngol. Wa ma tasha'una, non yiɗata fewgol e ngol ɗon, illa an yasha Allah, ko nde Allah muyi, rabbul alamina, jon tagi fof. Akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran, jazakumullahu khairan, Ustaz. Haray on weltanaama, on jarnaama fota. Yo Allah subhanahu wa ta'ala mallu en sigi, yo faami en ko woni janngude ko, on wasten gollitirgol. Haray tigi tigi on, on weltanaama, on jarnaama fota. Haray yo Allah on yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e jette. Allahumma. Haray mi sonani, haray ko ɓeydu wakkile go rewto moƴƴa ko woni kon janngude. Donc, haray haa waali. Inchallah. Si darsuji no ɗuuɗi, ɗuyten haa ko waaweten. O sabu naala goɗɗo ko waawi kon, o ñaawirta. So on ti waawata huunde, ko waawata, o feƴƴa ko hulɗa. Kono a feƴƴataa ka ronkuɗa, ka waawaali. Haray fa kaza. Jarama fota, alhamdulillah. Inchallah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, on nani ko karamoko meɗen maaki kon. Hannde kadi darsu on ɗo o ɓeydi e moƴƴa. Haray noon wano ɓe maakiri ni, haray ko rewtagol moƴƴa, inchallah. Awa, assalamu aleykum wa rahmatullah.